fogale pamdina do jese minyo men sabu basale oduna mina madiya fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande anjeeɗum yiɗi waddemo financé jaha guddita place mo jidda wuddido pama noon wona ñamandi ko dokkal min hokkuma ɗum ɓernde lamde ceer jinmi kadi ko oɗo enveloppe o wonta kadi maletaji kalis guddita hen place daña hen ha guddita hen place uji goɗɗi ha an hoorema hande wona chef d' entreprise no gonimi chef d' entreprise ni haɗa waɗa employé kadi sukaɓe woɗɓe taw ko sukaɓe fulɓe e sénégal naaɓe foof ɗum ɗon noon Sidi Sow enveloppe ma nani. Merci beaucoup. Et puis an ka on wi kam ha joni nananima kawma jimmi somi rokki ɗum taw an e hoore maɗa welto taw mo jogo respect ma an omo anda ko gorko tiɗɗo woni caggal ma na enveloppe el toxel 50 000 100 000 mi yitta ɗum rokku ɗum kawma yewma ɗum nden ko modutum nden mi yaɓere 200 000 en famɗi mi jawata enveloppe moƴƴo totta kawma taw jungo ngo hoore mum ne tedda mi waɗandema d'accord mi weltima wala problème mais sa yi mi yewere noon non t'inquiète 2 secondes somi yeccitimi galle mi yanima asta joni ala joni bisous ciao prends soin de toi sois prudent tanani t'inquiète jatra somi tos mi roka kawmako allo Mariama noddanam Samba yo ar bureau am e mboɗom fadi nodduma Samba noddangam hande ngo ene certaine noddadam kewɗi kimo noddu par ce que ama jayani malgré ma wonde employé am ɗo e nder entreprise am o ka neɗɗo mo joguinomi estime neɗɗo mo korsinnomi neɗɗo kadi mo jinmi neɗɗo kadi mo takkumi saram neɗɗo kadi mo tottami succi am foof te malgré ni nden mi andani ka miñum hammadi kono yama ko korse ko joguinomi ma gila ɗo famɗi jiituma mbeɗa mawni mi andani ko an continue yiddame ma kono a betti kam Samba min komi debbo mawɗo kilifaɗo mi fadata haalneɗo hunde hami anda hakkude ma e hammadi gila ñande nanmi galle moɗon premier jour paami fof gila comportement joom suudu ma joni hammadi ummiɗo ko joom sutoro noon wonko heewi ko jaɓani haalandemi wonko gandanmi hooram hay komi haalnaka Samba an hol probléme ma e hammadi ko an kalden ngala probléme Samba neɗɗo hande mbiyata komi waɗa ala guittowo kono mi waɗa ala gandowo ɗum wodani probléme ma e hammadi nanɗo fanngini yimɓe fof ne pawi hen guite mumen an Samba hol probléme ma walla ko debbo changement par ce que an wonani mbanɗa an no gonɗa cukalel nde ka takkiɗo mawno o ko mawno yeeyi fo aɗan rewa e muɗum ha weeli minen fof min mboɗo wiyatno oɗo soko so mawni kala ko oɗo mawniraɗo yiiɗi aduna waɗanat ɗum ko an foti dañde hande kolla caggal mawne an ponnoɗo wallude ɗum hay sinno noon mawno o meeɗano jogadema hay soutien goto hande sa dañat foti wallude ɗum ala haal noon ko mawne mo ganduɗa lomtiɗo lomde baaba hande hay sobaɗa haala ni mehat oɗo hammade ala ko wonnanima aduna kalɗo bamma fonno daranademo darnima kalɗo mawraɗo fonno daranademo darnima yinma horsinma teddinma walluma wonma soutenir e jangdema mo ponnoɗa dañde poftuna ɗum mbiya jooɗo hoto waɗa haydara ko ono hande dañataɗo hoyno ɗum e nder galle walla ko debbo ma changement
halpureɓe noon kewi wiide so tawi bande gorko ɓuriyima yumma moƴƴo ya ɓuur ɗum debbo moƴƴo kono debbo kay fota change ude neɗɗo aɗa woni Samba Allar aɗa yaha aɗa waɗunoya woɗɓe hayɗo entreprise o kalaɗo fof wiye Samba il est généreux Samba il est gentil taw sa hooti galle ma gonta ko mbarodi hay goto ɗippata hay goto ɗapata surtout mawne en wonde joom suudu muɗum ɓe ponnoɗa suurde hande ɓe ponnoɗa wallude Samba betti kam pama hande noon à partir de aujourd'hui a perdu confiance am a perdu estime am par ce que min mi yiiɗa sarwaɓe no ma waɗa haala ɗum ko gueno ƴokkata guenol suudu yaltu bureau am n'importe quoi yimɓe ganda jogui ko deux visage oɗo Samba comportement moƴƴo mo jogui oɗo galle fof oɗo comportement jogui e galle mumen ɗum ko min o réglata ɗum inchallah bon Hammadam caggal ittude Allah e julde rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ittude nene baba mi yettuma Hammadam mi weltanimama haɗon wawi hadde ka jambar noon a dogani hay saaha goto machallah non ko ittu Allah no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi Hammadam tinno e hoorema Hammadam tinno hamma cuɓaɗam ay ngula a wayin ɗo eno commerce ay marsani ay ko jibinanma wona yi Hammadam ngol lawol saɗa waɗa hunde uggite ma ɗe ha moƴƴa daara aduna ko yahata ko kadi surtout kadi kaldayam jiwɗayam e ko poɗɗa wadde ko ngol a waɗi a suuɗam hoorema jaaɗa an fayit ngol kam mbiɗa ñaaguima saabi Allah ino laaɗo muɗum sa waɗa hunde Hammadam ƴewtu no fewi ko mbatta ko hunde ka jambar noon so Allah amma cuɓaɗam walla won ballo amen merci mali malaɗo et je pense que kala malo ko min malleɗa et aussi fulɓe ne mbiya dawde bongol welani ko nane wemtina vraiment kam min mi weltima d' abord no ma sali ko waɗi ko vraiment ne mawni am no fewi bon par ce que ni weeɓani ene wawno wonde no min ndemde école walla cehilagal wonno goto hen foof yeehi haaju mo ɗum o yejita ɗum mais franchement parler o waɗi ko ganduɗa o holli dal cehilagal o holli yidde o holli korsa et aussi weeɓani par ce que mo ganduɗa ene ɓuura baɗade ma wasa waɗandema ko wayni e oɗo vraiment aɗa andi on jiidani yumma on jiidani baba Allah waɗi on ndendi école on certi ɗum ɗon yeehi a yeehi arti e ma andi caɗele ma ari nanganima hen ɗum ko yettude Allah no fewi kono ko heddi ko kam yo hakkille ma de inchallah mali min mi wawa wadde aduna ko mboɗo suudma muusi a wondeyam metti a wurdeyam donc wawa hande no aduna waylori foof somi waɗi gueɗel gotel guel mi fota wadde mi janfoma te mi ñagaki Allah min janfadema e gilli ko janfa gilli woni komi yiɗa inchallah ƴew yo werde wadde mali malama wadde mali malama jinmi tan ko ya wone tranquille hakkille ma yo deño deƴƴir noon te ƴew gueɗel gotel conseil mami aduna gueɗel gotel conseil mami aduna tinno woto yofto toñƴoma tinno yurmo mo poɗɗa waɗande tinno yaafo biiɗoma ha tinɗa wima waɗima yaafonomi ɗum aduna ko haydara ko noon ko jiiɗa fof gasata neɗɗo yeftata non min mi yiɗa yeftade yimɓe ko yaftade mi wona yaftade ok nani yewam noon mos mali malama wadde je t'aime je t'aime aussi